يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل: وإن اشترى ما يعلم عيبه لزمه إن لم يرض موكله، فإن جهل رده. هذا في الوكالة، لكن الوكالة عقد جائز. طيب. معلش. آسف. والوكالة عقد جائز، وتبطل بفسخ أحدهما وموته وعزل الوكيل وحجر السفيه. ومن وكل في بيع أو شراء لم يبع ولم يشتر من نفسه وولده، ولا يبيع بعرض ولا نسأ ولا بغير نقد البلد. وإن باع بدون ثمن المثل أو دون ما قدره له، أو اشترى له بأكثر من ثمن المثل أو مما قدره له صح، وضمن النقص والزيادة. وإن باع بأزيد أو قال بع بكذا مؤجلا فباع به حالا، أو اشتر بكذا حالا فاشترى به مؤجلا ولا ضرر فيهما صح، وإلا فلا. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow. O juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurminan mo. Haa jooni mo jokkani en ngal dambugal ɗo fii lontingol ka golle, lontingol goɗɗo yo gollane golle ɗe gollanɗaa ɗen, maa yo yahu o wowla konngol ko haanɗaa wowlude kon aan. En yewtiino wonde non sharia on no newni, ya halfin goɗɗo golle gaseteeɗe halfineede, yo yahu o waɗane ɗe. Ko waɗi golleeji ɗin no ɗuuɗa ɓura golloowo on wonde. Tawa waawataa, imo haani waɗde ɗum ɗo to, imo haani kadi waɗde ɗum fewndo ɗon kadi, sifa ɗum kadi, maa goɗɗum goo ɗa waawataa sennditaade. Ina yahu soodanaa mi ɗum ɗo, min kala yaade mi waɗan huunde kaari. Kono noon kadi ka konnguɗi no sella, ka halfinaa ko wowlaynoɗaa kon, inna goɗɗo yahu wowlanaa mi ɗum, ƴetta avocat. Maa nela goɗɗo yahu e o sonnaajo am, mi sonjodi e makko, yahu seeranaa mi mo. Maa yahu jamanoyaa mi, yahu waɗanaa mi huunde kaari. En wiino ɗum ɗo hino sella. Ko tawata kon, ko ɗaɓɓaa ko yo waɗe, na wi'ugol ko bee an waɗa. Farillaaji ɗi tawata ko no bee ko ɗaɓɓaa ko yaa waɗu an, na tun yo waɗe, ɗin non gasaake lontineede. Amma non so tawi sharia on ko ɗaɓɓi tun ko yo waɗe tun, toɗɗaaki waɗoowo, ɗon ɗon ka haqqeeji yimɓe, e wi'i ɗon ɗon fof no naata, si tawi on tigi duŋanike ma. Ka haqqeeji Allah, no woodi ton ko tawata naata, no woodi tawa ko naata, en jantinoke ɗum ɗon e darsu men feƴƴuɗo on. O wi'i ɗo, wal wakalatu, ngol halfingol ɗo, aqdun, ko haldi fotti ko finde, jaizun, dagiinde. Woni aqdun lazim, aqdun jaiz. Aqdun jaizun, si innama no dagi, bi maana, si mi inni jooni, e hin soodanoyan ɗum ɗo huunde kaari. Ayni, awa. Farlaaki ma yaa waɗu. Sa fara wiide, he, Ene jooni ɗaɓɓe goɗɗo goo mo neɗɗo nani, miɗo jogii haaju. Ɗo waawi firtude. Aqdun jaiz, yani yajuzu li kulli tarafin minhuma an yafsakh biduni rida al akhar. Sinama ko aqdun jaiz, ko kamɓe haalduɓe fotti ɓen, gooto kala no waawi firtude, hay si oya weltora. Sinama aqdun lazimun, ɗo si ɓe lanni fottude, goɗɗo e maɓɓe waawata firtude si na o diisino oya o newna. Ɗo no serti, masalan, e luwugol, ma yeeyugol. Sen haaldi en fotti, mi luwi place ma on ɗo fii lebbi ɗiɗi. Sellata min tum, mi yaha nde woote tum, mi ara mi he, jaɓi ɗo saabi on, yonita mi mbuuɗi an ɗi. Ɗum mi firti, gasata. Wano noon kadi, an kadi, na ella yaltoto, na condition ji ko mi haaldunoɗen kon, mi ronki timminde, sellata ka arata he, mooɓu bagage ma o, janngo tan mi yiita ɗo. Te ko aqdun lazimu. Ko noon yeeyondirgol ngol, si en yeeyi, en fotti, en serti ka majlisi ɗon. Tawi na e hoore khiyaar yeeyuɗo, no janngirde noon ko khiyaar ɓaawo. Hannde kadi yaalata ina, non, non, jooni, ariga. Min mi firti ngeygu ko yeeyondirɗen, ko jaɓu ɗo. Ko yo, coggu ko jonnuɗaa mi ko, mi hetta. Ko mi yeeyino maa ko, gasata. Ɗo noon, ka halfingol, naɓi yeeyanoyaami ɗum ɗo. Awa, addu ɗo. Anndi e fotti, woni addu. Miɗo waawi wiide, non, non, jooni mi firti, addu ɗo. A waɗa, non, non, ɓay ari on halfini lan ɗo kam beemi. Na beemi. Ko noon si ko an kadi firti, no jooni jogi to nanndaa ɓe goɗɗo goo ko yeeya noon. Miɗo jogi haaju. Min o e ɓay hari a ƴettani lan haadi wonde a yeeyoye, a firtata. Ɗum woni ko faandaa ɗo. Ɗum ɗo ko e uqud jaiza, laysat lazima. Ɗum ɗo, ko ɗum waɗi nde ɗa halfina goɗɗo, yo waɗane goɗɗum, waɗoto ka haqqille ma. Si tawi o firtoyi, ko na yennugol mo ma sabotugol mo ma wowlugol mo haalaaji mettuɗi. Lasini ko haaldi fotti, mo tawa hino moƴƴi ka ɓe hunna ɓe timmina fes. Kono noon si faalaaɗo e maɓɓe firtoygol wo, no waawi firtude. No waɗi, no yantoya. Tenen sengo goɗɗo e maɓɓe tawa ko ɓe haaldi ɗon kon, kanko, yani goɗɗum yanti ɓe o firta. Ya ƴettana goɗɗo jooni ɗo jooni, fii a yeeyan mo goɗɗum, ma ya waɗan mo goɗɗum. Tawa fewn ɗon a miijitaaki tawa piiji ko aroyta yeeso ko. Ko yantoyta ko. Tun yantoya tawa, goɗɗum yantoya tawa, a waata naɓurude ɗum ɗon, e waɗangol mo ko haaldu ɗum ko ya waɗan mo. Ɗon gantino ɗon, en tigi tigi on haray en haalduno ɗum ɗo, mi waɗante ɗum ɗo, a lontinino mi waɗa ɗum ɗo, kono jooni haray yaafuna ndaara goɗɗo goo ko waɗata. Kono kadi halfinɗo on, no waawi jooni o halfina mo ɗum ɗo, waɗana huunde kaari, yahoya noon o tawoya no woodi ɓurɗo hanndude e waawgol waggol ɗum ɗon. Kan kadi ɗum haray so firtoyi ɗum haray en laal, jooni min no e waɗana huunde kaari, kono jooni haray mi yaafike ma. Jooni mi ndaara no min tigi mi yahay mi waɗa ma, mi halfina e goɗɗo goo kaarijo ko on ɓuri ɓattaade ɗum, mi alaa mo e dérange de. Ɗum waɗi ko aqd jaiz. Wa tabtulu, ngol halfingol ɗo no bonira, bi fashi ahadihima, sabu firtugol goɗɗo e maɓɓe no wirɗen non. Si goɗɗo e maɓɓe firti lan, ko fayda ko rosano, firtike. Wa mawtihi, ma maayugol mo. Si halfinaajo yo waɗoyo, wakiilo on, si o maayi, lanni wiyataake jon rono ɓen, jooni miɗo halfinno o ɗo gollugol ɗe golle ɗo. Ɓay o maayi jooni ko onon woni ronooɓe makko ɓen, ko yon kontin ɗon, ko yon waɗu. O, ɓay menen men anndaama. O yeetanooki men fii mum, men alda. Ko noon si tawi ko halfin on tigi maayi, oya kadi arata ka ronooɓe ɓen inna mo halfin on mi waɗa mo huunde kaari, haray ko ɗum mi faalaade ko bee mi waɗa. Haray boni. Wa azlil wakiili, no bonira kadi sabu follugol halfinaaɗo on. Si tawi halfinɗo on wi, awa, jooni, neli goɗɗo, miɗo wiino kaari yo waɗana hunde kaari, kono yeeto mo jooni no mi firti jooni mi bonni. Ma windi lettre, ma noddi mo ka téléphone, inni jooni accu ɗo. Waɗi mo aslu. Lanni, mana jooni président, si o nomi ɗo goɗɗo ministre, on no ko wakil makko. Ko on to o nomi mo, ko e poste o poste. Jooni fanni, o innaali mo awa, mi ittiima. Oya ko o waɗi kon, e hoore ko haalda fotta kon, ɗum ɗon haray ko signeteeɗo. Kono si o waɗoyi décret, décret to yi wonde awa mi itti kaarijo, haray wakala on boni. Si o waɗoyi ɗum goɗɗum yeeso ɗon, o signoyi toon kaydiiji, o ƴettoyi ñamaale, o waɗi ɗum no fof kontataake. La yanfu. Wa hajri safihi, ko noon kadi e heedegol e njofoojo o. Si tawi kamɓe ɗiɗo noon, halfinɗo on e halfinaaɗo on. Si goɗɗo e maɓɓe njofoyaagal heewtitike ɗum, hakkille ɗen dirti seeɗa, bonaali few, kono tigi on jooni fayda fii jawdi o waawata gérude. Woni ko kanko halfinɗo on ɗum hewtiti haray ngun ɗon kalifa on boni. Maana ɓay ɗo jooni koye watte hajru. So waɗama hajru, kanko jooni haray hay ko wanno kon, law ko tawata no haa jooni no continue, ɗum non ko darneteeɗo. E misal jooni, miɗo halfima ɗo yeeyangol lan ka e boutique ngan ɗo. Ɗe jokkiɗa yeeyde. Hewtike lan ɗuytaare haqqille. Tawi jooni jawɗe miɗo bonna tun, naɓa ɗa okkitira ɓeeɗa yeeya piriji mayɗi, sooda piiji ko tawata, ko soodeteno, ko fanɗi mi soodira ɗum buy. He, docteur jooni ɓe mi annda, est-ce que ɓe foppiiɓe ɗo? Jooni haray, an halfinaaɗo on, an on kalifa on jooni boni. Jooni, be woɓɓe goo waɗa junngo mum e jawdi an ndi. Min inne haa jooni onon waɗay ɗo jooni haray ko, ɓeɗo ko dépense ko jonna ɗo. Walay haray an kadi ko ya darta tawa taw hay fus. So enen haaldunooɓe fotti ɓen, muraadu ndu dirti, ɗo haray, ɗum kadi haray fas ko waɗi. Si ko an kadi heɓi ɗum, kono ɓay alaa ga relation hakkunde meɗen, ko relation fii jawdi. Jooni noon, si neɗɗo safii, o fewjata fii jawdi makko ndin. So o fewjata fii jawdi makko ndin, itte sikke jawdi goɗɗo. Ko halfinaa ɗon, wakiilo halfinaa ɗon. Kanko woni jofoojo on. Hay jawdi makko ndin o newnaaka fewjugol fii mum. Ko fii jawdi goɗɗo ko o newnante? O newnanta. Gaare gonga. Wa man wukkila fi bay'in, mo halfinaama fii ngeygu, aw shira'in, ma soodoygol, lam yabi, o yeeyata ka o halfinano fii soodugol ɗon, wa lam yashtari, o soodata kadi min nafsihi, e hoore makko, wa waladihi, ma ɓiɗɗo makko. Si mi ƴetti jooni ɗo mi jonni ma, min ni soodanoyan téléphone. Soodanoyan téléphone hannde, artiran, nde, ɓe ka marché Madina, addanaa mo kiikiiɗe. Ɗo mi halfine soodoygol, mi jonnuma mbuɗɗi. Kanko noon wii ɗo noon, hara an ya jogii sifa ɗin téléphone ji ɗi mi faalaa, ya soodana. Mi sifanake ma téléphone mo mi faalaa, ko Galaxy S20. Hara ko ɓaleejo kadi. Ila jogii sifa, tun tin ko ɗum yeeyata. Jogii boutique téléphone ji Samsung tun, Galaxy yeeyata. Ɗum sellata ka ƴetta ɗin mbuuɗi an, sooda téléphone e juuɗe ma. Maana jooni ko an woni yeeyoowo, ko an woni soodoowo. Ɓe wi tawalli tarafayl ard. O wi ɗo kanko sellata. Ko honno waɗi? Neɗɗo daiman o porna e hoore makko intérêt. No gasa, si tawi no hara ko nokku go soodonoɗaa ɗi, ƴettuɗaa ɗin soodoɗaa téléphone, no waawi no gasa 1 300 000 no waawno mo heɓude. Kono inna ƴetta waɗa an prix ma on 1 500 000. Ino, mi soodani on ɗo, mi soodani on ɗo, 1 500 000 hawru. Aɗa no satti de, fewndo Madina yo anndi. Ani halfinaaɗo soodugol huunde, jonnaaɗo mbuuɗi yo soodoy huunde, himo mari sifa nden huunde, wonaa yo soodu ɗon. Yo sooda juuɗe goɗɗo. Ɗon ko ka soodugol. Mi jonniima ɗo jooni o téléphone, yeeyanoyan o. Sellata ka yaha en, au lieu mi yeeyugol o goɗɗo, acci min mi soodita mo. An itta mbuuɗi ma soodita. Jooni fay ko ya ittu mbuuɗi ɗin, soodita e junngo ma. Parce que jooni ko an halfina yeeyugol. Jooni ko yeeyete kon ko e junngo ma woni. Mbuuɗi soodirɗi ɗin kadi ko junngo ma woni. Mbuuɗi ɗin ko an jeyi ɗi, ɗum ɗa ko an halfina. Yani ko an woni yeeyde hoore ma, ko nano ngon woni yeeyde ñaamo ngon. No wiyete tawalli tarafayil abd. Kanko ɗo o wi ɗum ɗon gasata. Ni ka soodugol, ni ka yeeyugol. Ko waɗi ko gooto woni waɗande, waɗde piiji ɗi cende ɗi noon. Yani ko annda ko yeeyoowo e soodoowo, na won neɗɗo gooto. Yeeyoowo koye wona oɗa, soodoowo wona oɗa. Si woni no fof ko kanko, kanko woni ko hin yo min, e hin yo min. Wi gasata. O wi sellata kadi, ka o halfinaaɗo ɗo, yaha, mi jonnima mbuɗɗi, a yaha soodnami téléphone, Samsung Galaxy S20. Sellata ka yaha soodoya ɗum e butiki ɓiɗɗo ma, ma butiki ɓeyngu ma, ma butiki ben ma, ma butiki yumma ma. Kala mo tawata seede muɗum jaɓantaake, so seeditanike ma, sellata ka yaha soodoya ɗum e junngo ma. Ko waɗi neɗɗo, Allah no aawi e makko yiɗugol pooɗangol ɓee ɗo nafoore. No waawi si ko ɓee ɗo a termata, a, eɗa mari ɗo huunde kaari, ii, a, miɗo wiyano ɗo mi sooda ɗo ɗum. Awa addi ɗon yani. Wi ko tawi, ɗuytu, alaa toon. A, ko jelude, ko, a, bon, a waɗa e huunde kaari, a, wadde ɗon. Hay si tawi no si ko nokku go a termo yayno toon haa ɗuyto, si ka ɓiɗɗo ma, fii yo heɓu toon no buy, a wiya toon addi ɗon yani. Ko ɓe jonni mi kon no yona. Sabu tuumirgol mo ɗum ɗo, on Maalikiyankooɓe ɓen, e Ahmad fii riwaaya, ɓe wi wo taw. No gasa, kanko o hula Allah, o yeeyira ma, o soodira prix marché on. Kono no gasa nelɗo mo, si o anndi ko ka butiki makko ɗon o soodana, o soodana ɗon, kono est-ce que no gasa ɓernde makko ɗen heɓa likkijere e muɗum? Fii laɓɓingol hoore mum pos, yahu soodoya nokku ma. Kono so e téléphone o, ko jelu hawruno, ko 1 500 000. Ah, ko honto soodnuɗaa mo? Ko ka boutique an, no ngarla manutention makko. Ah, ne, awa. Bana, no gasa o lanndo yo, ene, ɗi téléphone ji. Hono, ko yeeya sifa ɗi, ko jelu yeeya toon. Mbeɗa yeeya. Mbeɗa yeeya 1 500 000, mbeɗa yeeya 1 400 000. Eyo. Ko on lanndor ɗon? Ah, ɗo mi jonni ɗo kaarijo. Yo yaw soodanoy mi ɗum. O yaw ƴettoy ka boutique makko addi. Kono si ko ɓiɗɗo makko, ma mawɓe makko ɓe, ma ɓeyngu makko. Kono ko ɓuri sellude kon, si tawi ko prix marché on tigi tigi, ko ɗum o yeeyiri, no dagi. Si o ɓeyditoyino, ɗum no haray, ko wiɗo kon dagaaki, haray nelɗo mo, so o anndoyi, o waɗi mo gabnu, haray imo jogii haqqe wiigol jooni, ɗo min mi firti jooni, jonnan ko mi jonnutuno ma kon. Woni ko ka yeeyugol ba, woni ko ka soodugol ba. O wi ɗo, "Wala yabi'u bi aradin." O yeeyitirta ɗum kadi, wattutugol mirsondirgol, ɗo wiyata mirsondirgol. Jooni, so mi jonnima ɗo jooni, o téléphone ɗo, ya yeeyi mo. Ka lasili, ko ya yeeyi mo, watta mo mbuuɗi. Na, ɗo ko mbuuɗi. Wona ya yeeya téléphone on ɗo, soodanoyaami non ɗo monto. Ma soodanaami ɗo goɗɗum ko hara na mbuuɗi. Hay si tawi jooni ko soodugol ɗum no haa kadi yeeyita mbuuɗi. Ko waɗi min mi halfinaano mo ya wattoto o ɗo e marchandise goo, on tumati o marchandise ɗo yeeyitoyaa mo, watta mo mbuuɗi artira. Tayyib. Oɗo Urwatul Barigi, Nelaaɗo ƴettuno mbuuɗu gooto inni, "Soodanoyan dammol." Jooni diinaaru gooto. O yehi, o ƴetti on diinaaru, o soodi dammol. O heɓi noon faalaaɓe dammi. Goɗɗo yoɓi dammol ngol ɗon diinaaruuji 2. O inni, "A yeeyii telangol dammol ɗo diinaaru 2?" O wi'i, o inni, "Addu." O yeeyti dammol kol, kol o soodano Nelaaɗo kol, o yeeyti kol diinaaru 2. O ƴetti diinaaru goo, o jinni noon, ndaa so heɓay dammol. O ƴetti diinaaru, o heɓoyi kadi dammol. Soodi diinaaru goo dammol. Lutti diinaaru. O watti ɗon ka jiifa o ari. O wi Nelaaɗo, "Hino dammol, hino diinaaru." O wi, "No ɗum woni?" O wi, "Mi ƴettu diinaaru mo jonnoɗaa mi, mi soodi dammol. Mi yii faalaaɗo dammi." O wi, o yoɓi ɗon dammol kol diinaaru 2. Min ni, "Bisimilla." Mi yeeyi mo ɗum ɗon diinaaru 2. Mi ƴettoyi on diinaaru, mi yeeyi, mi heɓiroyi on diinaaru kadi dammol. E hino dammol kol, hino diinaaru on fof, bisimilla. Ha, oɗon noon julaaɓe ɓen to. A Madina de, ko honto? Tawya. Ɓe tawya ɓen, si ɓen, ɓe ƴetta ɗum, ɓe watta ka jiiba ɓe, na hino ɗo, mi heɓoyi dammol. Alhamdulillahi. Ɗo, jantoto yeeso no gasa bay'ul fuduli. Kono, si tawi a jonnaama huunde, yeeyugol nde, ko yaa yeeyu nde mbuuɗi. Ko naa yaa wattu nde e marchandise goo haa gayna noon, ƴettoya marchandise ɗon kadi yeeyitoya mbuuɗi. Ko waɗi halfinɗo ma on, naa ɗum halfin ma. Kadi no waawi wattita ɗum marchandise goo, on no marchandise kaloyo, o ronka marsude. A waata artirde mo jonna oya, puisque kanko naa ɗum o ɗaɓɓir ma. Ko haɓɓor ma ko mbuuɗi. Aɗa anndi gol marchandise adda jonnaama, gasata. O wi, "Wala nasa'i." Wonaa yo on tigi soodiro, yeeyiroy kadi ñamaande, nennugol. Jooni si mi ƴettii, mi innii ma yeenan o téléphone ɗo. Lasili on si innama yeenan o téléphone ɗo, ko yaa yaw prix mo heɓirɗaa mo wo, tawi a heɓataa prix ɓuri on ɗon. Yeeyaa mo, kono noon ko yaa hen ɗo mbuuɗi ɗin ɗon e ɗon ko cash artiranaa mi mbuuɗi ɗin. Sa yehi jooni goɗɗo inni, mi yoɓii mo 1 million. Kono noon ko faɗɗi janngo mbuuɗi ɗin ɓe hettoto. Dagaaki ka yeeyaa mo ɗo, kanko no wiiri noon. Ɓay tun mi innaano ma, ɗa waawi kadi, sa yino ñawloto, ɗa waawi mo ñawlude. Ko mini tun yeeyana. Lasli si waɗaama itlaaq yeeyana, ko ɗon e ɗon, ko ihin ihin. O wi, o wi, "Wala bi gayri naqdil baladi." Dagaaki kadi ka o yeeya, hara naa mbuuɗi leydi ndin ɗon. Jooni ka lasli, si tawi mbuuɗi nooneeji ɗiɗi no ñaamee ka leydi ɗon, ɗiya ko mbuuɗi local, ɗiya ko devise. So mi jooni mi winndi yeeyanoyan ɗum ɗo. Lasli on ko mbuuɗi ñaameteeɗi ka leydi ɗon ɗin, ko ɗin ɗon yeeyoyta. Wonaa yo addanoyan devise, taa ko mi yahu kadi mi sensoya, si mi waawa huutorgol ɗi. So a addani lan ɗon jooni dollar, ma euro, miɗo hatojinno soodagol goɗɗum ka butiki ɗo, mi waawataa ƴettugol ɗin ɗo mi sooda goɗɗum ka butiki ɗo. Ko bee taw mi yaha kadi mi sensoya ɗi, si mi waawa huutorde ɗi. Ay, a defi lan fayin golle. Ɗum ɗo fof, sa no en ɗum ɗo dagaaki, ko si tawi heɓaaki dalil ko hollata wonde halfinɗo mo on no newni ɗum. Ɗii ɗoo fof, si tawi halfinɗo mo on no newni, qarina no woodi, ma mo laɓɓini pos, si tawi si ko franc Guinée heɓuɗaa, hay si ko devise noon ella alaa, ɗa waawi yeeyude. Ɗum haala lan ni. Ma yeena, no heɓirɗaa o, mi watte sooke, mi anndaa ɗum fof mi no halfin ma. No waɗiranta hoore ma, no waɗiranan non. Ɗo kadi no sella, ka o yeeyoya, si mo tawoy jooni mo waawi sansugol marchandise on e marchandise goo, ko ɗon e tono on ɓurata heɓaade, mo waawi waɗde. Ko noon si tawi, ko tawi ko ñawloygol ngol, ko ɗon buy heɓoto, yani yoɓɓe buy ɓen fof ko wii ɓe addoya e janngo ma faɗɗi janngo, himo waawi waɗde. Ko noon si tawi, o tawi ko soodirgol, yeeyugol ɗum euro o, ma yeeyugol ɗum dollar on, ko ɗon ɓuri nafoore, haray mo waawi waɗde. Kono si naa ɗum, aada on ko yaari kon, si waɗaama itlaq, ko ɗum ɗon jokkete. O wi, "Wa in baa", si o yeeyoyi ko halfina yeeyugol ko, "biduni thamanil mithli", kono ko o yeeyi kon hewta coggu ko o yoɓa kon, hewta coggu yeru mum. A jonnaama téléphone on yeeyoyi, o prix makko on ko anndaa kon ka marché ko 1 500 000. An a yeeyi mo 1 200 000. Coggu mum haray no selli, kono tadmanu naqsa. Ko ɗuyti ɗon kon, so o wi, "Ah, vraiment, ella alaa jooni ko yeeyuɗaa kon, miɗo jaɓi." Kono noon, ko manki ɗon kon a buurinay, a hebbinay. Puisque ɗi hannde ɗi yeeyataake gaanin 1 500 000. Fof no anndi. Donc, ka, a kono no yeeyandaama noon 1 200 000. Wallahi mi yeeyi tun. Awa walla ɗon haa timma. Kono ngeygu ngu haray ngu selli. Aw duni ma qaddarahu lahu. Ma o yeeya, gaayi ko e happani mi kon, happani mo kon, naɓo téléphone yeeyaamo, yeeyaamo 1 500 000. Iɗi marsa ɗum hannde. O yaha o yeeyoya gaanin, ko o yaha happani mo kon. Hoore, wonaa yangagol haa ɗon ka. So o yangi haa ɗon ko tawi ko yaha happani mo kon, ɗum heɓataa ko. Imo haani, imma o artira o inna, o prix mo wi ɗon ɗo, min ɗo mi ronku. Ɗum heɓataa hannde. Ma o nodda mo e téléphone, ma ɓe humpondira ɗo, ah, ko jon, prix mo jonni ɗon mi on, o waawataa heɓaade. Jooni, ko hattuɓe yoɓugol ɓen, ɓurɓe ɗuuɗude yoɓugol ɓen ko hasaba kadi ɓe yoɓi. Kono wi ɗo, yo mi yeeyu, o jonna izin. Kono si tawi noon o tawi o yeeyiroyi gaanin ko o yaha happani mo kon, ɗon kadi haray ngeygu ngun no selli. Kono kon ko ɗuytii ɗon, o yoɓay si o yaha muññaaki mo. Aw ishtara lahu bi akthara min thamanil mithli. Ma o soodani mo, soodirani mo ko ɓuri ɗuuɗude coggu yeru ngu. Ɗo ko naane ko marchandise yeeyetee ɗon o jonni mo. Ko on ko naɓi o yeeyoyi, o yeeyiri gaanin prix yeru mum on. Maa ɗum o yeeyiri gaanin prix ko o yaha yeetii mo ko. Wi'ude ngeygu ngun no selli, kono kon ko ɗuytii ɗon, o yoɓay. Ɗo noon jooni, ko mbuɗɗi o jonni mo. Yahu soodanoyaa mi huunde kaari. O yahi o soodiroyi ɗum, ɓuri ko ɗum yeeyetee ko, sifa mum ko yeeyetee ko. Yani, ko prix o téléphone o ko anndaa ka marché, 1 500 000 no heɓa mo. O yahi kanko soodiroyi 1 700 000. Aw mimma qaddarahu lahu, ma o inni mo, "He, e hino mbuɗɗi, kono ta soodu dey, ta feƴƴinoy 1 500 000." Ko satti o? O yahi o soodoyi ɓuri ɗum, o waɗa 1 700 000. Haray yadmanu ziyada, kon ko ɓeydii ɗon, si o yaafaaki mo, o yoɓay. O wi ɗo fof, ɗii ɗo fof, o wi sahha, sellay. O addu ɗo piiji jelu. E yeeyoygol coggu, e gaanin prix mum on. Ma gaanin ko o yaha happani mo kon, woni ɗiɗi. Ma ka soodoygol o soodiroy ɓuri prix yeru mum on. Ma o soodiroy ɓuri prix ko o yaha happani mo kon. Ɗii ɗo nayi noon, haray no selli, kono wa damina naqsa. O yoɓay ko ɗuytii kon ka yeeyugol, ka o yeeyunoo, o yeeyiraali, o hewtinaali prix yeru mum on, ma prix ko o yaha happannoo mo kon. Wa ziyadata, ka alhaali ɗimmo ɗo, ka soodoygol, ka o soodiroy ɗon ɓuri ko haanaa soodireede kon, kon ko ɓeydi ɗon ko en wiino ko prix mum on tigi tigi ko soodirtee ko 1 500 000, kanko o soodiri ɗum 1 700 000, on ziyaada ɗon 200 000, ɗum ɗon o yoɓay. Wa in baa'a, si o yeeyuno, bi azyada, ko ɓuri ɓeydaade e ko oya happani mo ko, ma prix sifa muɗum ka marché. O jonnu mo téléphone, i yeeyoy mo ɗo. Yeeyoy mo, sa heɓi 1 million, haray aɗa waawi yeeyude. O yaha, o heɓiroya 1 million 200. Ma o happanaano mo ko yeeyata. O ittu naɓu tun yeeyoya. Tawi prix sifa majji on ko 1 million. Kono yeeyi goɗɗo goo faalaaɗo haa feƴƴiti. O profiti ko o faalaa kon, o ɓeydi 200 e hoore makko. Ɗum ɗo si ko noon o yeeyiri, haray si lorra araali e yeeyaaɗo, lorra ɗuuɗuka, gabnu fahish, lorra araali e hoore halfinɗo mo on, haray ngeygu no seli. Aw qala, ma o wii mo, bi kada muajjalan. Ɗa waawi yeeyude ɗum ɗo, hara a ñawlinay. Ɗa waawi, si goɗɗo yoɓoyiima, hay si tawi na ɗon, e ɗon e ɗon o yoɓata. O wii jooni ko ɓaawo balɗe tati ma yontere, o yoɓiima 1 million, ya waawi yeeyude. Fa baa'a bihi haalan. O yeeyiroyi on ngun coggu ɗon tigi, kono ko ɗon e ɗon cash. Ɗon haray ko ya yettu Allah moƴƴi. Goɗɗo yoɓi ɗon cash 1 million. O wiino, hay si tawi goɗɗo yoɓi 1 million, hay si tawi ko o wii ko nden, jaɓu. Hannde piiji ɗi welaa fii. Goɗɗo yoɓoyi 1 million, o wii ko ɗo e ɗo. Alhamdulillahi. Aw, ma ɗum o wiya mo, ishtari bi kada haalan. Ino ɗon mbuuɗi, yaw soodanoyaami téléphone, kono ko cash ɗon e ɗon. Fashtara bihi muajjalan. O soodiroyi ɗum ɗon e lajal, mi maana o yahi, o yi'oyi, masalan, téléphone on no yeeye 1 million cash. O yana jonni mo 1 million. O soodiraali mo ɗon cash, o wi, "Jooni mi ñawloto mo." O ñawlanii mo téléphone on, jooni haa faɗɗi janngo ma faɗɗi janngo, o waddoya mbuuɗi. Ɗon kadi haray no sella. Jooni no waawi, o inna jooni soodana, tawa o jonnaali mo mbuuɗi. Sella ka wi'a goɗɗo jooni soodana, hara jonnaali mo mbuuɗi. Maanaa ko yo ñawle coggu ngun, o soodane, o addane, on tuma yoɓitaama. Ɗon no waawi ka o soodirane cash, o itta e mbuuɗi makko, o yoɓa. O ara, o jonne, hetta mbuuɗi. O jonnita mbuuɗi. No waawi ka o soodirane ñamaande. O yaha o ñawloyo kan kadi juuɗe goɗɗo, on ɓe haalda jooni ko janngo ma faɗɗi janngo, o addane. Ɗo, so o wii soodanan ɗum ɗo, ya waawi ittude e mbuuɗi maaɗa jonnaa mo toon, sa arii mi jonnete. Hara ko cash ɗon e ɗon. O soodir, o ñawloyo noon kan kadi ɗum ɗon. Hara o ittaali e mbuuɗi makko, imma o mara ma o faalaaka tun ittugol. Si tawi différence ɗuuɗa hakkunde cash on e ñamaande nden, naam, ɗum ɗon haray o wii, wala darara, tawa lorra alaa fiihima e majji kanji ɗiɗi, sahha. Haray sellay. Bi maana, kanji ɗiɗi honɗi? Ka o wi'ano yo yeeyu, kono hara ko yo ñawli. O yeeyi ɗum ɗon e ɗon cash. So tawi lorra alaa, haray ngeygu ngun selli. Honde lorra on wonata alaa? Tawa prix ko o wi'no kon lajal ngal e prix ɗon e ɗon on no fota. Ma tawa différence on ɗuuɗa. Ɗum anndi ko heewi kon. Si tawi woni ko nden, prix on, nden on e prix jooni jooni, ɗon e ɗon on, haray no serti. Ɓuri heewde. Jooni noon, si mi innima jooni yeeyanoyan ɗum ɗo. Kono ko ya ñawli. Maanaa ko mi faalaa ko prix toowuɗo. Tawi si ko ñawlugol ngol jooni no waawi heɓirde wona 1 million 500. Kono si ko cash on ɓe yoɓata, ɗon e ɗon ɓe yoɓata ɓuri 1 million 300. A yeeyiroy noon 1 million 300 cash. Non, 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 ɗum ɗo moƴƴanaa lan. Min, hay si tawi ko balɗe ɗiɗi, balɗe tati on tigi addoyta. Kono si ko 1 million 500, min hara ɗo no moƴƴani. Ɗum no sella, ka oya firta fes, o inna jooni nattu. No mi wakkilaaki. Nde o lorrike. Kono jooni ka soodugol, si tawi o jonnii mo jooni, o wi fashtari bihi mu'ajjalan, soodoy ɗum ɗo, kono hara ko ñamaande. O soodi ɗon e ɗon. Si tawi kanko nelɗo mo o lorroto ko o soodiri ɗon e ɗon kon, ko ka ñamaande, ko ɗon ɓurno mo moƴƴande, ko ɗon ko ɓurno jogaade intérêt, ɗum haray dagata. Ko ma no waawi tawa himo lorro, tawa naatelen ka prix fes. Jooni miɗo, si mi innima jooni yaw soodanaami siman ɗo, ton ɗiɗi. Kono ko yo won ton taw. Kono ko ñamaande. A yahi a ƴetti e mbuuɗi ma, a soodi siman o addi, jooni non, honto mi watta o siman? Si mi accii mo ɗo, alaa ka wona, si o wonii ɗa, o leefay, o bonay, o ɗumanta. Tawa min, mi lorrorii ko sooduɗa cash ko. Ay, min ko mi faalano, miɗo jogii haaje mo ko na fewndo ɗo. Ko ɗo kadi haray, na ngeygu haray sellaani, waawi wiide ma jooni nattu. Parce que min, lan faala kono fewndo ɗo ni alaa ka mi waɗa ɗum ɗo. Ko na jooni jooni. En tout cas, halfinɗo mo, si tawi o lorroto ko soodira kon jooni, kanko ko nden o faalano, haray mo jogii haqqe firtugol. Si tawi ko jooni jooni o faalano, o yaha soodoyi nden, tawi o lorroto, mo waawi firtugol. Kono ɗin non, ɗiɗi non, si tawi o lorra alaa e muɗum, haray ko yo jaɓu. Aslu on, si a halfini goɗɗo yo waɗu, o waɗi, hay si tawi hawraali seeɗa e faale, tawi lorra alaa, ko yo a jaɓu. Sinaa no waɗa hannde kadi, non seulement an, ko on ɗon hannde kadi, kala wonanɗo mo waɗa hono kadi, non, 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 miɗo anndi kam mi sertuno e kaari, mi alaa e waɗde. Kala ko uddata dambugal moƴƴereeji ɗin, ɗum no waɗa koye pottude. Jooni non ɓay fayda ko heewi kon, o wakaala ɗo, wonaa njoɓdi. Ko wona waɗirde fii Allah. Ko ɗum waɗi, waɗi tasaamuhu watte e muɗum. Si wonaa ɗum dambugal waɗugol fii Allah ngol, fayda ngal udde. Si a waɗani goɗɗo fii Allah huunde, a heɓi sonja e mum. A waɗani kadi goɗɗo fay fii Allah sonja ari e muɗum, hannde kadi fayda wona ɗo ma en, he, mi ronkani on. Mi gaynta. Ko ɗum waɗi ɗo, ɗiɗo ɗi ɗinon ka alhaaliiji woni ko soodugol. Ɗo yeeyugol ɗon e ɗon on. Ko wi'ano yo yeeye nden, maa ko soodugol, soodira nden, ko wi'a yo soodugol ɗon e ɗon cash, ko wi'ano yo soode nden, ɗum ɗo si tawi lorra alaa e halfinɗo mo on ko yo jaɓu. Si tawi lorra tiiɗo kanano ton, ɗum no haray ɓe waawi firtugol ngeygu, waawi ɗo, ɗum ɗo haray ɓe wakkilaaki jooni mahi firte. Khulasatul qawli on, halfinaaɗo yo waɗu goɗɗum, ko yo watta harri, yo ɗaɓɓu ko moƴƴi, ko halfinɗo mo on faalaa yo waɗu ko, o waɗa ɗum. Si aroy jiɓi liɓi to, o jiɓi ene ko ɗum o faalaa, ka ko ɗum o faalaa, yo habbo haa o humpondira e makko. Wota o ndaaru tun faale makko on, kanko halfinaaɗo waɗugol on, o inna min ɗum ɗo, ko ɗum, min ko ni ɓuriranimmi, o waɗa. Tawa konngol kalifu on waawaa naadu ɗum ɗo nder ton. Tawi noon konngol kalifu on naada nder ton, ma urfu on naada nder ton, himo waawi waɗde. Yo ɗaɓɓu kadi ko tawata ko nafoore wonande halfinɗo mo on. Ka nafoore makko nden woni ɗon. Waawa si ko kanko woni waɗande hoore makko, nde waɗanoowo hoore mum. Kala ka lorra wonde o pottoto. Risque ji ɗin fof o jaɓata okkaade. Ka nafoore ɓuri ɗuuɗude ɗon ko ɗon o yahata. Halfinɗo mo kadi ko yo waɗ ɗum. Jooni noon yimɓe buy no halfinee ɗo yahu soodanaami ɗa huunde kaari. Ɓe yaha, awa, ɓe terma, ɓe terma, ɓe terma. Jooni ko soodtanoo 500 000. Ɓe yaha ɓe terma ɗon haa ɓe, masalan, 450 000. Ɓe soodta woni jooni mo 500 000. Hewalande ɗum. Jooni o 50 000 ɗon o ƴetta watta ka jiiba, parce que mi termo ɗon haa ɓe ɗumanni. Anndi ɗo, a woni, a ƴetti wakala. wakala on. Aslan sa an wakilu ko naibu anil muwakkil. Joni ko kanko halfindo ma on, ko o waɗayno kon fof, ko an ko ya waɗa ɗum. So ari no o ternoy, so ari ɗo tawi ɗon sattu, o immoto ɗon o yaha la. O ɗumana to o adda e argument ji ha fino ɗuytorana. An kadi ɗo argument ji fino ɗuytora. Kon ko ɗuyta ɗon, wona an ɗuytana. Ko kanko ɗuytana. Ya to a jonnutude mo fof. Ya ayna, tigi on mi yehi mi termo ya, mi heɓi ɗo yi, 450 000, lutti 50 000, eyno ɗo bisimilla. Kono ha, ha, ha. Ɗon welata fi. Allahumma, sina hara, mo soɗɗa mo e juuɗe mo, o inni tawi ko mo andidirɗa, mo weltoɗa, moƴƴi. O ɗuytirane on 50 000 ɗon ka tawata hay gooto nun aratano ɗon o ɗuytanamo. No anda prix o wi marché o fof ko 500 000. Kono fayda waɗano no fanda, waɗano no cadeau. Ko ɗum ɗon, ɓayra ɗon ko fima an, aray no daganima. Kono si tawi no goɗɗo go kadi ari termi, mo wawno ɗuytande mo ɗum, aray gasata few. Ɗum ɗo woni ko hani kon e andugol kanko halfinaɗo on, ko ɗum mo hani andugol ɗum taw moƴƴi. Wona wi yo profite, ɗo joni, mi yahi ɗo mi ɗum andi, ke mi ɗum anti. Joni, enen ko ɓuri ɗudde kon. Ta on tino faala heɓude intérêt, joni goɗɗo nele ya waɗa mo hunde kaari. A faala heɓude intérêt e muɗum, kono a faala ka, ya faala faminande mo ko fi Allah on ɗa e waɗi. Rewa sifa koye laawol to, laawoy to, hein? Imma yeetoɗa oya yo waɗne facture o ɓeyda. Awa, ara e nam, awa, en ɗo mi ɗumannike, kono ko ɗum ɗo ɓe ɗumanni. Tawa aɗa anndi, o ko winda ka facture kon, e ko yoɓoyɗa oya kon no serti. Ya, min keren ko yanga e mere fus. Min kadi, mi accita haaju jani mi jogo. Tawi, gila law innu mo he, min si mi waɗante ɗum ɗo, mi accita haaju jani nga yoɓa e hunde kaari. Kono ko yo on ti faami ko fi Allah woni mo waɗirande, kono o faalaka waɗirde fi Allah. O faala ko fi gongel. Ɗum no heewi, enen no heewi ha feƴƴiti. Donc, kadi, ella on ko si tawi o andi joni, awa, an kadi ɗa faala ya ɗamini heɓugol goɗɗum e juuɗe makko. Kaari, ko men nene gooto, kaari ko men hunde kaari. Wo so ayna ɗan santi on ɗon ko be mi yoɓa mo lewru be ha saba kaari. So ɗan on kaari ko be mi yoɓa mo ɗum ɗo. Awa, Allahu akbar. Ii, tawi Allahu akbar ɗon de. Ani yo, ko ɗon no joni woni, suuɗodiro. O e faamina ga ko ɗum, o e kadi faamina ko ɗum. Tori kala subhanahu wa ta'ala, ya Allah arsiko en laɓɓinangol mo, e laɓɓingol hakkunde meɗen e golleji ɗi, ko faamina dina kam faamu sellu. O arsiko en kadi gollitirgol, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Nande ɗo ko landi woɓɓe nanano ka maɓɓe toon, ɓe ina o dimo, jombata garankejo, ma bahillojo, ma hoɗo paya ka. Ɓe so ma hoɗo paya ɓen jomba ɓe. Ɗum ɗo fof ko na on ndemano haɗa, ko sharia. Ko Allah subhanahu wa ta'ala wi ko, "Inna akramakum inda Allahi atqakum." Ka defte, kama koye defte ɓe ci. Ka defte fiqhu ko wiyete ko kafa'a. Kafa'a. Yani fotondirgol, nanondirgol, yerondirgol hakkunde jombowo on e mo jombata on. Yarli joni, jogiiɓe métierji tawata yimɓe ɓen no iññini ɗi. Kal ha'id wal haddad, wono saññoɓe, ma booɓe ɓen, bahilloɓe, ma hawɓe paya, e sifa wono ɗum, e ɓiɓɓe ministre ɓe, kohoɓe, shaykhuɓe, sharifaɓe, seydiyankeɓe. Yalli haray ɗum no feppi. Oɗa, mana yette sojo sino wawi jombude jiwo yette barijo. Ka defte fiki ɓe sonki ton ha ɓe Ɓe aroya ɓe inna, est-ce que mo gorko mo wona arabujo no yerondiri e debbo arabujo ka o jomba mo? E ɓe inna, hal ghayrul arabi kufu lil arabiyya? Ɓe sonkoy ɗum ha ɓe ittoy ɗum ɗon kadi ɓe attoy ka Hashimi. No woodi wiɓe wona kufu, mo wona arabujo, ta jombu, ta ɗoman debbo arabujo few. Ɓe yerondira, ɓe nanondira, na ɓe feppa, niveau maɓɓe on na goto. Ko ɓuri sellude ko, niveau on ko ndarete yerondirgol ngol, ko diina ka. Amma dambe, ɗum ala to. Lal maki, "Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Si ari ƴamgol ka moɗon, mo weltorɗon diina muɗum, hooli ɗon diina muɗum e jikku muɗum, o resine mo. O wi'ali, tawa ko leñol gotol, ma ɗon feppi niveau. Ko mi andi kon ka sharia no newna, ya si tawi labbojo ari ƴamgol ka ma, ya okko. Si ko bahillojo men, si ko mahowo paya men, si ko garankejo men, yo taw tu julɗankagal makko ngal. No ken, ko neɗɗo julɗo, neɗɗo hulowo Allah, jogiɗo jikku moƴƴo kadi. Ko ɗum ɗon sharia on wi. Kono, aɗa neɗɗo, so tigi tigi haali tun, dande Musa. Si a wii ko ɓurɗo ma niveau jombanta, joni an a miskino, wiya ɗo joni ko geɗal Alhaji Saliou Sele jombata, masala. An a heɓugol ma ɗo 10 millions, haray fayda amen moyi ka duule. A jaɓay cippoɗa, a heɓa 10 millions, ora karani. Ta kamɓe ɗum fayda na ko itti rekkode. A yangoto waɗa ha sikka an kattanɗe ila ma, tawa ɗum kamɓe ɗum na yewde. A soñjoto. Kala waɗɗo hoore mum beruka o heƴata ɗon, o soñjatako. Ko ɗum waɗi si, ko l'islam haɗa no dagi. Kono sa waɗoy a heɓay sunu, sa ƴettanoy ɓurɓe ma daraja. No gasa, Islam ma direct. Ɓen no gasa ko huloɓe Allah, ko yimɓe sunna, ɓe renti, ɓe ɗumani. Kono si ɓe maɓɓe woɓɓe goo toon hara fayda diina ala, ɓe ari huuɗe kadi ari. O ko yette sojo ɗo, o ƴetti ɓiɗɗo kotankari o ma. Mais ala ko megetanoke. A nanay, ya yiɗano nande. Ko ɗum waɗi min mi rerɗinta on tigi o waɗ ɗum few. Kono noon ko Islam no dagi. Ko ani ko fi hiwgol on tigi, sa yi joni wano fukaha en ɓe inna joni wano heɓiraɗo ni, wota wonu premier imam, ma jukkuɗo jogiɗo taaku man, so jogiɗo ella hum, wota wonu premier imam. Imam Malik maaki, "Li anna al alsinata tasra'u ilayhi." Sabu ɗen ɗe no yana e makko ko yaawi. Piiji poɗodirteɗi ɗin, jogiɗo ella, wota o difano ɗi. Sina ɗum ella mo suuɗa en o ko feeña joni. On fattujo kadi, on julnata. On kadi wiyata julna e men ɗo. Allahu Akbar. On yetta sojo kadi. A anda on be makko ko hunde kadi waɗayno, be makko ni waɗayno. Ay, o wirtiki. So fankuno ɗon, no gasa suumo ɗon. Ha no gasa, ñande si Allah hokkori mo jawdi ha ma laamu, piiji goɗɗi ɗin ɗon no wawi buumude ellaji goɗɗi go. Ko ɓer ɗum kono l'islam o kan no dagi mo. L'islam o ko wi, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ko ɓuri teddude e moɗon o ko ɓurɗo hulde Allah. Ko nawigol ko lasiri kaari en, ko seydiyankeɓe, ko seeriyankeɓe, ko ɗum ɗo e ɗum. Wa billahi tawfiq. Yalli? Ko woni e nder ɗa. Ko Nelaɗo sakkitorɗo ɗa kamɓe, ɓe goto ɓe sakkitorɗo kam darno. Eyo, Nelaɗo e Urwal Barigi, Nelaɗo do'animo, "Inni Allah waɗu barki e jungo ma ngo ka ngeygu." Alhamdulillahi. Yimɓe welti. Andi, ɓe wi o Urwatul Barigi, hay so yeeyi no mbuku leydi, o wi ɗum ɗo ko kanŋe ni yimɓe ni, adodira e ɓe sooda, sabu do an Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam. No dagi, kono en ɗon ko bayul fuduli. Bayul fuduli, ko a yeeyangol goɗɗo ma soodanama ko o yamirama. No het ɗon no yowiti sellugol ngol, no yowiti an a jaɓugol. Si joni miɗo accini hande deftere ɗo nde ɗo mi yeeya nde ɗo. Min nani ma yeeyi. Mi yeeyi ɗo joni, mi yalti ɗo, mi yeeyi ɗo, Masalan, ka hurgo. Goɗɗo ari ɗo, docteur Sita ari ɗo, inni, "Ene nde deftere ko jelu." A hulita o yahu, ɗo e mi artude. Ah, nde, min miɗo waawi yeeyude mo. Ɓe alaa ɓe, kono mbiɗo waawi yeeyude mo. Adde 50 000. Jonni 50 000. Eya. Mi ara, ah, docteur, mi yeeyani on deftere ɗo 50 000. Ah, kala ko min nelma. Donc, bay'ul fuduli. Semaine, alhamdulillah, en mba jaaraama, ko jeli yeeyɗaande? 50 000. Eyo, no, an ida wanjo. Andi, ya andi no Madina jooɗorte. No, bay'ul fuduli, sihhatu bay'il fuduli yatawaqqaf ala idhn al malik.